Chers téléspectateurs de Jama TV, bonsoir et bienvenue dans notre émission Ɓeydondiral Guinée. Haray Allah lanɗo newnani en tumbondirgol ka émission men ɗo e o plateau Jama TV. Hannde kadi haray ɗen marɗo e invité jo en compatriote guinéen vivant du Sénégal. Haray en accay o présente o anndina en kanko woni hombo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Haray ɗo waawi présentade e anndinon communauté on haray kono woni homɓe. Oh, bon, assalamu aleykum, de toute la communauté guinéen, wonɓe Sénégal ɗo e wonɓe ailleurs. Ɓe fof mi hiwrike, mi landike so tawi ɓe e jam. Menen kadi ga, meɗen e jam, par la grâce de Dieu. Alhamdulillah. Bon, je me nomme Ibrahima Bano Diallo. J'habite à Labé Lelouma. Ok. Voilà, jooni haray toujours e ƴettay haray thème men on e wole fi immigration. Parce que hannde ka fewndi ɗo ni haray sukaaɓe heewɓe no woodi wonɓe iwde e ka meɗen nanga pays étranger ji ɗin, surtout pays limitrophe ji ɗin. E donc, haray ko honɗum marɗa ko holla telen ma ɗon? Parce que wano ɗe, wo gilande, wano hankin e hannde, e woodi yimɓe buy ɓe mi fotti e ɗo tawayɓe ko hewtuɓe e Sénégal ɗo. Ouais, bien sûr, au fait, d'abord, ɓay hiɗa anndi, bon, immigration, wono immigration clandestin walla ressortissant guinéen yaltuɓe fii ɗaɓɓugol nguure, hay fuu si yaltinaali ɓe quand même, sina angal en bon gouvernance, peut-être. Bon, donc, haray ɗo piiji buy, hino nder ga. Bon, par exemple, ko Guinéen watta rencontré e piiji ɗin ka nder saare ga, difficulté ji ɗi ɓe wondi. No woodi seeɗaaji ɗi mi anndi. Bon, en fait, ɓayno min ko alimentation mi waɗi. Haray donc, miɗo anndi dow, piiji buy ɗi anndaa hoore ma hannde haray. Enen Guinéen on eɗen duwa daraade fii ɗin ɗon fii wota ɓiɓɓe Guinéen ɓe ɓen sonjo ka leydi ka ɓe woniri o. Kono ni si ɓe iwi quand même ɓe yalti ɓe yaari nokku goo. Voilà, par exemple, si ɓe iwi quand même ɓe yalti ɓe yaari nokku goo, soit que ɓe ari Sénégal, soit que un peu partout dans le monde, nous sommes là-bas. Donc, haray min ko mi tori citoyen guinéen on, ko bon, haray naa ka haala tun. Haala kan no moƴƴi ha, kono ko foti haray théorie sans pratique est vide quoi. Donc haray si haalaama haray kadi ko yo huuwe. Donc enen Guinéen noon, bon, peut-être, comme hay si naa ɗo kadi sax, par exemple comme Sénégal ɗo, hiɗen yawa ɗo, hiɗen minimisa ɗo. Kono malgré ɗum fof, min miɗo reeni fulɓe ɓen ko e Guinéeɓe ɓen ko ɓe wakkili ka saare kon. Donc e hoore wakkilare. Ɗum ɗon noon, est-ce que hara ko yimɓe ɓe ga wonata ka, hara ko yimɓe wonɓe arde ɓe woni? Bon, ça dépend, parce que, par exemple, no woodi ɓe anndaa hoore ma haray ko e maɓɓe affaire o woni. Iwrata. Iwrata. Hara ko wonɓe arde ɓe. Hara ko wonɓe iwde. Ka meɗen ton. Ara. Donc, la manière dont no ɓe ardata non e comportement maɓɓe mo ɓe jogii on. Mo ɓe, si ɓe ari no ɓe wonirta non. No ɓe wonirta ga non. Tawa ɓe wawata feppude e ɓe, ɓe tawi ɓe. Merci. Donc ɗum ɗon fof no waawi wonde. Kono kadi iɗa anndi, par exemple, hannde, si tawi a ari e saare, a tawi goɗɗo woni ɗon presque 70 ans, o meeɗa waalaade e ka woni stable. An a ari a ɗaɓɓi jawdi ma ndin ɗo, a wi ɗon immeuble, a waɗi ɗon immeuble, par exemple. Mi jonna ma exemple simple jo rek. Donc, on ɗon o yii ɗum ɗon, kanko mo anndi o waawaali waɗde ɗum. Donc, forcément, si na gonɗinɗo Allahu tabaraka wa taala, souvent on tigi no waawma waɗde en, e suga ɗum noon añama sabu ɗum. Donc, no woodi piiji goɗɗi goo kadi toon, bon, c'est enen Guinéen ɓen tigi, woni e ɗi waɗde. Bon, hay si tawi, par exemple, si organisation waɗi ni soirée e ko way wano noon, pas mal de trucs ɗi anndaa hoore ma hannde a yahay toon, mais a heɓoyta toon ko welta ma. Parce que fii on noon, Guinéen ɓe ɓen, ɓe haalda e ɓe inna ɓe fottu. Kono ka ɓe fotti o, au plupart problème aray quoi. Donc hara pottal alaa. Hara pottal alaa. Min ka hunnduko jama o, jokki piiji ɗin, ko ɗon ɓe haalata. Donc kono si en seedi, cela veut dire que enen, surtout enen, mi haalta sax, enen leñol fulɓe Fuuta ngol. Donc haray na fii bonnugol en innde, ko mi pullo Fuuta et j'en suis fier, ce que je suis. Donc kono, Pullo Fuuta sago mum kañum na ya heɓo, na ya heɓo aussi. A faami? Parce que no woɗɗo buy kadi wonɓe ɗo kadi hara ɓe annda hoore ma hara ka yaasi ɓe waalata. Bon, donc hara village ji maɓɓe ɗi no mari association ji, ɓe ina ɓe mari association ji. Association ji annda hoore ma hara ko fii wallitagol ressortissant iwruɓe ka maɓɓe ɓen. Kono sa ndaari a taway au fond, ko par exemple ko siɗa gollude, ɓe considéra ma. Si a alaa e gollude, ɓe haajaaka e ma. Jooni noon, par exemple, wano ɓen arooɓe wonɓe waalde ka yaasi. Est-ce que wano woɓɓe maɓɓe, min mi sikki ɓe aray ɓe ronka yahude e ɗin association ji yimɓe maɓɓe? Maa ɗum ɓe ronka yahude ka famille ji maɓɓe ɗin woni ton? Eyi, ɗum noon fof no waawi wonde ko wiɗaa ɗon kon. Ɓe ara ɓe wonira ni. Donc ɓay anndi kadi sa ari a woniri ni kadi tawi hay gooto anndaa fii ma, ko noon tigi wallirta ma hay si mo faalaa wallude. I, ɗon kadi tu as parfaitement raison, kono sa ndaari ma ɗum ambassade on no ɗo ɓe ronka yawde ɓe winnditoyo ka ambassade. I, kono anndi par exemple hannde ambassade men on himo mari problème. Problème on. Parce que ko fii honɗum, hannde ambassade on sa yi a yii mo ka won ɗon, a taway haray vraiment Guinéen kamɓe kadi gouvernement on, ɓe haani wattande yili e piiji ɗin quoi. Parce que hannde ambassade ka won ɗon, an citoyen jo saare nden saare ɗon, si a ari ka ambassade ɗon, en quel qu'en soit alpha, hiɓe haanuma régulande piiji ma ɗin ɗon haa gasa. Si immoɗa yaha, hara alaa problème. Kono par exemple, a aray ɗo tawa hara woɓɓe goo no darii ka yaasi, hara ɓen kadi ko mafia ɓe watta. A faami? Ɓe non inna ma addu mi walla ma addu tel mi walla ma addu tel mi walla ma, tawa ɗum non fof kadi naa ko haani, parce que ko mi yii quoi, au fait. Jooni non wano yahooɓe ton ɓen, wano par exemple ɓay ɗo haray ko fii documentation o wonɗe wolde fii mum ka. Ɓay wano ko telen ka ambassade ton haray ko fii documentation o woni ton. E wano yahayɓe ton ɓen, mi sikki so tawi woni hiɓe anndi ɓen ɗon, ɓay no woodi haray wonɓe gollude, hara ko voie légale ɓe woni e gollirde, hara ɓen ɗon ko ka nder ton woni. Donc ko hatta yimɓe ɓe yaha yiida e ɓen ɗon? Ah, bon, ça dépend peut-être aussi, haray no woodi ɓe annda hoore ma kadi hara haqqille maɓɓe ɗen. Par exemple, hara ɓe ƴoƴaa haa. Est-ce que tu vois ce que je dis? Hara ɓe annda droit ji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗo noon no heewi e men. Parce que plupart Guinéen ji ɗo, pour lannoɗaa mo ɗo kaydi o yaltinana ma, c'est un problème d'abord. Parce que il faut que d'abord taw heɓa carte d'identité taw si wiya a yaha e ɗaɓɓoya kaydi consulaire, carte consulaire ka. Si a alaa carte d'identité, ko honno wawata yaarde ɓe reconnaissa ko a Guinéen? Haray c'est là la question qui se pose aussi, parce que enen Guinéen on vraiment hiɗen yiɗi yaltugol haa kono en yiɗaa ɗaɓɓugol kaydi. Te kaydi ka saare ɗo e kala ka wonɗaa wonde. Kono fewndo ɗo ni, fewndo ni de wo la Guinée e kala mo jogitaake carte, e haray e ɓe alaa ƴettude on tigi chauffeur ɓe ɓen. Ni on fewndo ɗo. Ihi, parce que hiɗa anndi, par exemple, enen Guinée on e wowti, par exemple, ko wiyata ko business. Enen ko wowɗen, ko donc, bon, mi alaa kaydi, ko jollu mi jonnata ma. Est-ce que a faami? Min ko mi toroto citoyen guinéen on fop, wonɗo ɗo, wonɗo ailleurs, kala ka wonirɗa, eto heɓa kaydi. Kala ka wonɗa. Parce que ko ɗo yawre nden woni sorata. Ayi, ñande goo hari, bon, donc, organisation Fulɓe Fuuta, Guinée waɗi ɗo, bon, donc, c'était un concert. Bon, c'est ce que j'ai vécu. J'étais avec mon ami, ari lan wondi e partenaire jon e woɓɓe goo kadi, e taxi. Min ari min tawi ɓe rangini Fulɓe Fuuta buy policier ɓen, bon, e rond-point. Est-ce que a faami? Sa yi mo be no ɓorni plus de 100 000 francs CFA. Donc tawa o alaa kaydi. Ko ɗum darni mo. O alaa carte consulaire. O alaa kaydi. Ayi, jooni noon si a alaa kaydi, haray goɗɗo waawataa ma ƴettande disposition ina ma kañum wallete. Parce que haray a alaa ka jeeɗa d'abord. Ayi, parce que an haray ko hunnduko ma kon jogiɗa. Bon, e argument ji ɗi jogiɗa ɗi. Donc haray noon kadi Guinéen on no haani wattande yili moƴƴa, ɓe annda vraiment, enen fof ko en Guinéen, mo be kañum kadi si ko sago mum, kaka mum welayno wona ka mum. Kono ɓa eyi leydi no way noon ni, il faut que jama on yalta. Donc haray ko mi tori, ko yo Allahu lanɗo wallu enen Guinéen o, wonɓe ka hoore ɓen, ɓe yeƴƴito yimɓe ɓaawo ɓen. Bon, yurmondire, leydi ndin golle. Min ko ɗum mi. Voilà. Mais wano fewndo hannde ka fewndi ɗo, wano Guinée ka men ton ɗe, ko ɓuri heewde kon fayda partout en Guinée, dans les régions, à Conakry, e mouvement de soutien ji CNRD buy no woodi. Donc, en tant que jeune guinéen vivant de l'étranger, haray ko honɗum yi'uɗaa e nder ɗum ɗo? Bon, mi faamaali question ma o, répéte. Mi inni, wano hannde ka fewndii ɗoo ni, parce que a inni wano jeune ɓe buy ko woni e yaltinde ɓe ton, haray ko ɓay leydi ndin ɓutta. Et pourtant wano hannde ka fewndii ɗoo ni, mouvement de soutien ji buy no woodi. E wonɗi ton ko a wonɓe waɗde, woɓɓe no innude ko campagne ɓe woni waɗande CNRD, donc mobilisation ji buy no woodi, organisation ji ko wona e waɗeede. Ok. Bon, donc, anndi noon woni programme, affaire politique Guinée on, koko hawni. Ko waɗi jamaa on, ɓe jaɓaali yeƴƴitaade goonga on. Parce que a yii, hiɗa a yii 2010, élection ji ɗin no feƴƴirino. On tigi haalta, fof no anndi. A faami ka? Donc, hannde min, pour min, pouvoir civil ɓurani lan pouvoir militaire. Ko fii honɗum noon? Parce que hannde, si tawi, par exemple, ko militaire ɓe ɓen jogii pouvoir, bailleur de fonds ji ɗin, ɓe jaɓata arde, ɓe waɗa investissement. Ɓe investissement fii yo ɓe waɗu, par exemple, comme ka golle usine ji, ɓe adda milliard ji maɓɓe ɗin, ɓe déposa ɗi. Parce que ko fii honɗum? Ko régime militaire on waɗi ɗum ɗon, quoi. Te au fait, Doumbouya, il nous avait promis que, bon, il n'irait pas, o yahata élection, a faami. Il nous a promis qu'en 2023, il va faire tout pour avoir, bon, des élections transparentes et libres et transparentes. Donc, kono, le tel n'est pas fait, au fait. Ah, voilà. Maintenant, jooni noon, wano hannde fayda ka fewndii ɗo, so a ndaari situation politique guinéen on, ɗa waawi innude fayda ko ɗum woni opposition alaa. Jooni noon, si pouvoir woni, si tawi opposition alaa, haray ko mbo conduisata gouvernement on hannde kadi? No, hiɗa anndi ɗo programme o, Parce que hay si no woodi, si tawi woni ɓe alaa e wowlude, ɓe yi'ude piiji ko woni e feƴƴude kon fof. Hara hay huunde ɓe alaa waɗde signe de vie maɓɓe. En tout cas, mo kala no fanki jooni, no jokki haa. Ii, anndi ɗum noon kadi ko erreur. Haray ko non. Ouais, parce que, voilà, tu vois, anndi ɗum ɗon ko erreur. Parce que anndi goongaaji ɗiɗi heɓodata. C'est ça, parce que anndi wo si tawi tun fenaande waawi goonga on, lanndo ko honto goonga o wonno. Est-ce que a faami? Ko Guinéen d'abord ɓe yurmondira. Mi haalante. A faami? Guinéen, hiɗe woni ɓe anndaa hoore ma, si en añii huunde nden, enen en anndaa waɗugol maslaa haa henndoɗen ko haa faalaɗen kon. Guinéen si añii huunde nden ko e hollir kañum no añi. A faami? Wono particulièrement leluma ka men to, anndi, tan Lansana Conté, bon, lorsqu'il était venu là-bas, leluma waɗaali mo accueillir. Et pourtant, il était le président de la République, n'est-ce pas? Alors donc, hannde si tawi hiɗa faala huunde ko il faut que wona ɓaawo jogiiɓe nden huunde ɗon haa henndoɗaa huunde nden. Jooni noon, par exemple, enen hiɗen ini hiɗen faala pouvoir. En alaa ka gouvernement. En anndaa ko no feƴƴude ka palais. Te dans les normes, bon, à peu près, ko ɓe wiɗo Ousmane Gawal, il était au pouvoir là-bas, il travaille avec Moussa Doumbouya. Bon, donc, buy critique mo, buy yenni mo, a faami? Min o fonno min mi anndaa mo. Est-ce que a faami? Kono il faut que hara enen Guinéen ɓe ɓen kadi hara hiɗen ka nder pouvoir, annden ko honno pouvoir o yarata. A faami? Donc, si tawi, par exemple, ko wiɗa kon opposant alaa, si opposant no woodi. A faami? Hannde Doumbouya ko haan, min e pour min on, ko haanno waɗde kon. Mi wonaa contre makko goy, ko woni waɗde kon kadi, bon, miɗo weltori quoi, au fait. Parce que min hannde la Guinée, ko jooɗiiɗo gollata, gollowol leydi. Parce que jooni ɗum ɗon kadi hiɗe yiwde e ɓay goɗɗo gonga ɓeya ko waɗi wo ko ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo wowlete. Hannde ko ɗum inneten c'est un pays de chantier wonde yiwde. Donc, ɗum ɗon kadi haray ko huunde haanunde. Tu vois? Jooni noon ɗa anndi haray si tawi ko kanko fuɗɗi, e no waawa kadi o wiya tari ko kanko continuata. Ii, ɗum ɗon fof no waawi wonde, kono min, pour min hannde, anndi la promesse est une dette. A yii Dadis Camara ka o yalti ɗon ka. Tu vois, non? Il avait promis les Guinéens, o waɗay ko waɗay élection transparent. Mais yehi haa nder, o janfoyi population. Mais na population o janfi, ko hoore makko o janfi. Parce que hannde hannde ko kanko, c'est lui qui subit ses conséquences. A faami? Hannde hannde ko kanko nanga, juge, soka. A faami? Ko parce que ko fii honɗum? La manque d'honnêteté. Hiɗa anndi hannde hannde si a nunɗii ka men ton, ko ɓeynta an ko nunɗal ma ngal haɗuma heɓude goɗɗum. Hara au fait que, parce que ko fii honɗum? Anngal nunɗal ngal weeri. Est-ce que a faami? Te Allah no yiɗi e yurmondir haa gasa so yurminay. A faami? Hannde hannde min on si tawi hara ko avis an on mi jonata on. E tous les Guinéens, miɗo faala affaire ethnie on ɗum acca quand même. Ko fii honɗum? Hannde hannde si leydi ndin développé, ko enen bénéfice oto. Si ndi yaari ɓaawo ɓaawo toujours kadi ko enen wullata. Ko enen yaarata nokku wo ka yaarde wo ɓe yawo en ɓe sonja en. A faami? Hara le la Guinée no mari ressource ɗi annda hoore ma, hara ɗin ɗon tun haani no moodi yo ka Guinée wona ka mum. Kono ko honɗum manque ɗen? Ko manque de gouvernance. Parce que gouvernement on, si tawi hannde hannde, par exemple, oɗo Doumbouya, ko woni kon ko goonga, o ƴettay, o waɗa élection ji transparent, opposant ɓe ɓen, o ɗaɓɓa ko homɓe oppose to. Parce que ya, hiɓe ton. A faami? Gañotooɗo wo gaño, kanko o hoota ka armée, oya wona président, leydi ndin golle. Ko yo gollu, sinaa o tippo. Est-ce que a faami? Kono no wawata dandude en, parce que ko ɗon bailleur de fonds ji ɗin arata, ɓe arata, ɓe yimɓe ɓe annda hoore ma hara vraiment ɓe jogii, ɓe faalno pays on waɗde goɗɗum e mum. Fii ka population guinéen on ka ɓe golla. Ndaaru ɗo Guinée. Hannde hannde a yahay ɗo e village. Village mo 4 kilomètres carrés. Tawa a yiya, so a yii gorko ɗo, ɗo e a yiide gorko ka nder village ton, hara a jindi yaa ronki. Hara ɓe fof ɓe yalti. Je t'assure, tout le monde sont sortis, fop yalti. A faami, ɗum noon ko no watta ɗum noon, en ronka ko ñaamen, en ronka ko yaren. Hiɗen mari. Meɗa anndi wano ka village ji, woɓɓe kadi wakkilotaako remugol ngol, ɓe na, ɗum ɗon kan no satti. No ko ɗum watta woɓɓe ɓen no hiɗa anndi remugol ngol, remugol ngol no lanndi moyen. Fewndo ka fewndiɗen ɗo. A faami? Parce que falagol ma keri inna a yaha e waɗoya remuru. An tun, hectare ji, a wawata ɗum. Ko il te faut des moyens. A faami? On moyen ɗon non, no woodi ɓe annda hoore ma hara hiɓe mari capacité waɗugol ɗum ɗon, kono hiɓe huli waɗde ɗum. Ko fii honɗum hiɓe huli wota jawdi maɓɓe ndun perdu? Ko fii honɗum régime militaire on waɗi ɗum? Y a pas de sécurité en Guinée. A faami? Sécurité on alaa, yimɓe ɓen nunɗindira. Ko ɗum problème men on. Vraiment, miɗo tori Allah yo Allah fottindin en la Guinée wela kadi hooten. Voilà, jooni eɗen waawi arde ɗo le secteur économique, ɗo a inni ɗo an ko hono vendeur d'alimentation générale. Ouais, bien sûr. Voilà. Ɗo jooni e ɓayɗa anndi golle kala golle ko goɗɗo jokki, haray nafa no toon, haray sonja kadi no e nder mum. No woniri. Jooni haray ko honno wonɗon e gerdude tele maɗon, ɓay haray hina huunde façon wootere warɗon ko jogiɗon toon. So a inni alimentation générale, haray ko ɗum woni fayda presque piiji ɗin fof, haray no e nder mum. Donc, haray ko difficulté honɗum kadi onon wano, onon huwayɓe sifa ɗum ɗon ɓen haray mawdi ko maɗum? Bon, menen alimentation, mi watta alimentation générale, bon, donc, haray ɗon piiji buy no toon ɗi annda hoore ma, haray enen kadi wonɓe ɗo ɓe wonɓe waɗde, menen par exemple, menen wonɓe waɗde alimentation ɓe, haray meɗen haani wattande piiji ndan quoi. Au fait, parce que hannde hannde si tawi goɗɗo no ɗaɓɓude ma, haray an koya eto hara on yiidaali. Ko fii honɗum? So a yii ɗo hannde en ari haa en évolue, surtout à partir Sénégal ɗo, parce que ko ɗo mi ɓuri anndude que autres pays ji ɗin. Kono lan anndi kadi ka yaarɗa o kadi partout dans le monde, Guinée on kadi no évolue moƴƴa. Ka wallum économie, ka wano ka affaire alimentation, e ko wano non. Donc haray, min ko miinata ɓe tun souvent, kala ka wonɗe wo. Parce que parfois, a yiyay service d'hygiène, ɓe aray. Parce que non ko impôt et domaine en ɓe aray. Donc, ɓen ɗon fof, si ɓe ari ko foti hara nde ɓe contrôle place ma on, yo taw premier hara place ma on imo laaɓi. A faami? Si place ma on woni no laaɓi pos, piiji ɗi annda hoore ma, hara hiɗa anndi ɗi périmé ɗin, hara a jaɓaali ɗi yeyde. A faami? Donc, wano Sénégal ɗo, hiɓe mari loi, si ɓe ari ɓe tawi ko périmé ka leydi, ɗa joƴƴini ka leydi, ɓe alaa droit nanngugol ma. Kono si ka étagère ji waɗɗa, haray ɓe anndi a yeeyoni. A faami? Donc, Donc ɓe ara ɓe vérifia chaque mois ka? Non, wano service d'hygiène, ɓen ɗon ko chaque 6 mois ɓe arta. Aray ɓe ndaara fii si place ma on no laaɓi, ko honno organisirɗa bagage ji ma ɗin, ko honno eau de javel ko wano non si ko à part waɗɗa walla hiɗa jilindiri eau de javel kañum ma e ñaameteeji, au consort. A faami? Ɓe ndaara si place ma on propre, ɓen non ɓe aray. Si ɓe ari ɓe ndaari ɓe tawi vraiment c'est propre, donc haray kamɓe on kono noon ɓe mari droit. Si ɓe ittinima, haray ɓe ittinima tun. Kono haray ɓe alaa on droit ittingol ma. Donc haray wano contrôle économique, ɓen ɗon ɓe aray presque, par exemple, chaque 2 mois, ɓe aray. Kamɓe kañum ko ɓe ndaarata ko prix ji ɗin, e ko ɗum honno bagage ji ɗin ko périmé kon. Donc si tawi ɓe yii toon ko périmé, ɓe wama dañde problème. Donc ɗo ya éviter, pour évitugol noon on problème ɗon souvent, parce que neɗɗo souvent si ɗa woncudude a hoccitay piihoy majjuno koye makko. Au fait, donc si tawi souvent an a woncitay a vérifié ndaara si tawi produit ma on o vérifiali walla o périmali. Non fof haray kadi ko golle toon tawa quoi. Donc haray on tigi kadi de toutes les façons jogo kaydiiji wonɗi légal, hara si ɓe ari ɓe tampintama. Min ko no mi mari ko mi haalana situation place ji ɗin ɓen kadi ɗum ɗon haray c'est obligatoire ɓe wawa anndude si ɓe gola kala jonnooɓe place hara ɓe waɗay kaydi ka. Parce que ko fiyon noon kadi anndiɗo par exemple hannde hiɗa hino e men ɓe gollitata ɗo am heɓa heɓike ɗum pas mal de gens ɓe mi nanata no wulli no wulliri patron maɓɓe. Ko fi honɗum? Ko argol len kaydi signataake, hay nokku yaataake. Min ƴettima golle, awa ar ko hannde fuɗɗotoɗa. Ara fuɗɗoɗa golle ɗen, golla ɗon haa wanda a heɓi mbuuɗi. Tawa ɗin budget ji ɗo joni kanko so yaltini ɗi o joni ma économie makko peut-être no wawi yanugol. O créanama problème. Yalta. Ala ka revendiqué yoɗa ko fiyonno. A windaali signuɗa quoi, kaydi ala. Donc hannde par exemple min mo jonna en place. Woɓɓe kadi a yiyay hara ko paykoye toso koyni ko taway ɓe tigi tigi wano âge mum on hewtaali. Wala yeeyugol quoi. Ma si tawi hara ko kamɓe to woni ka place ton haɗata goɗɗo ara e jatta ɓe. Mi anndi ɗum noon kadi ko erreur njanano ko fi honɗum. Anndi portoɓe ɓen souvent ɓe nayi le savoir est une arme. Neɗɗo il faut que heɓa piiji tati. Il faut avoir l'éducation, l'information et la formation. Ɗiɗo tati si ɗi manque ma tun haray woodi piiji buy ko manque ma. Jooni noon hiɗa anndi par exemple enen mawɓe hiɗa anndi boutique pour min ça c'est pour les retraites. Hara a yehi a ɗaɓɓi haa bon donc jonko ara jooni ko dépense wonɗa dogude fii ɓeynguure ma nden. Uddita place jooɗoɗa. Sa dépense e ɓeynguure ma nden fii yo ɓe janngu, dépensaɓe ɓe janngu, ɓe jannga. Kono ko innugol e baaba min ko ɗo mi moƴƴi haa mi heɓi ɗum ɗo ar ɗo. Hara hay calcul o wawata. A faami? Hara gonga ko wiɗa kon hay si goɗɗo ari, hay si goɗɗo ari no wawi jattude paykun kun so a tawalima ton. Walla créa ton embouteillage walla wujja goɗɗum. Ɗiɗo piiji fof te paykun kun ko haanu ko yaade ka jande. Parce que hannde mo jannga haray ko ɓaawo woni. Min noon mi janngagoy. Kono lan anndi souvent conséquence ji ɗi mi watta rencontré ɗin e partie mo annda hoore ma hara ko il faut que ɗum ɗon tawe jannde nden. Miɗo reeni situation ji ɗin après ko fi on ɗum séquence on ari. Anndi situation oblige. Situation no oblige. Peut-être paykun kun si a wawata kun naatde école si moyen ɗuuɗa. Na ɗum o métier. So a naadi mo métier, ñande o waawi métier makko wo ka o yahi wo o yaada e ganndal makko ngal. Ayi, kono ƴettugol koye pay koye boobo koye naada e koye place ari yilta cewɗi 100 francs, 200. Gollinaamo ɗon haa e certain moment haɓon o yalta. Parce que boutique na métier de. Heɓuɗo kaalisi wono waawi waɗde boutique. A faami? Hannde kam mi gollata ɗon, si ɓe wiilan ɗo furkan ka yaasi. Haray mi perdi métier an o. Waawa si hara mi yehi mi janngi mécanique. Kono si tawi woni ɗa mari métier, si ɓe yaltinima ɗon ɗa waawi yaade gollana. Merci. Jooni par exemple si la wanno mécanique walla la wanno menuisier, a faami, ɓe yaltini lan ɗon, ila waawi yaade mi débrouille ka mécanique haa mi heɓa nokku goo. Ayi, kono si tawi hara si ɓe yaltini lan ɗon min mi annda si na boutique. Ɓurno ɓurɓe no heewi ka saare ɗo hakkunde ngal. Sa yi ɓe woni ɗo bandi délinquant walla ɓe woni ɗo yimɓe ɓe annda hoore ma vraiment hiɓe waala ka yaasiji. A faami? Hara ko sabu neede ma ɗum. Ko sabu ɗum ɗon. A faami? Parce que on gollay ɗo haa ɓe annda a heɓi budget, ko un jour tun ɓe arata ɓe innama ɗon jooni petit, donc calculen place on, si ko an joginoo place on. Calcul on. Si a alaa hakkil, ɓe innama jooni min yahay min calculoya ka amen. Ɓe ƴetta kayeeji ɗin ɓe yaha, ɓe régula ko ɓe régulta kon, ɓe ara ɓe innama a perdi temps. Inna honto kayeeji ɗin, ɓe inna kayeeji ɗin meɗen jogii. Adde mi ndaara o inna, ɓe innama non, non, ɗin ɗon ni ni a waata ɗi hendaade. Est-ce que a faami? Parce que min mi golli e nokkeeli buy ɗi annda hoore ma hannde hannde, haray no naa ɗo mi fewndi, haray no mi heɓino kaalisi. A faami? Kono, et puis kadi wona par exemple, so tawi place on ko on ɓe buy, hara en no ton quoi. Enen hakkunde meejen quoi. Donc hara mo bee yiɗana oya. Donc c'est une autre chose aussi quoi, tu vois. Donc hara ɗon ko mi tori responsabilité ɓe, ɓe annda hoore ma hara ko paykoy koy ɓe jogii koy woni ko ɓiɓɓe maɓɓe, woni ko fils adoptif. A faami, walla ko ɓe jonnaaɗo ɓiɗɗo on fii yo ɓe newo e koye consort e tout moment, yo ɓe eto ɓe naada paykoy koye métier, si ɓe waata ɓe naatde ka école. Si ɓe waawi ɓe naatde ka école, ɓe naatde ka école ɓe jannga, parce que hannde hannde so a jannga haray ko à zéro quoi, en fait. Voilà, jooni par exemple, wano ɓe ko ɓe innata vendeur ambulant, wano ɓe wonooɓe ka sera laawol, woɓɓe no woodi anndi hara na e boutique ɓe woni, hara ko e sera laawol ngol woni, ɓay noon ɗa anndi ɗo souvent ɓe immina yimɓe ɓen ka sera laawol, ɓe jooɗotooɓe ka sera travaux ji. Donc ɓen ɗon kadi ɗa anndi no heewi e saare nden ɗon. Surtout e côté ma enen Fulɓe Fuuta wonɓe ɗo ɓen. Haray ko ɗum innata. Bon, donc ɗon kadi, y a une porte de sortie pour min quoi, parce que hiɗa anndi, wono par exemple, e route nationale, a arta ka route nationale, occupe-ɗa zone, laawol ngol, inna an ko ɗon wonta, waɗa ɗon place ma on, a faami, ɓe acca ma ɗon. Ko honɗum ɓuri asirude? Ko ya ndaaru ka place wona ɗon. Hara ɗon à tout moment, hiɗa anndi ɗo, ɓe arata ɓe inna ma ya iw ɗo, walla ɓe arata ɓe bonnana ma. Parce que ɗo yimɓe buy men ɗo no bonnana ɗo, e yimɓe maɓɓe kadi goy. Parce que ɗum kadi il faut que reconnaissez ɗum ɗon. Na yimɓe men ɓen tun. Kono peut-être sen ɗo ko ɓe waɗayno redressé ɗo. Bon, jama o no weƴƴiti haa ka laawol ngol jooni hay oto heɓata ka rewa. Ayi, ɗum fof haray ko erreur wa faalaɗo investisseur on. Parce que so a ari hannde hannde ɗo, ɓe innima ɗo ko zone réservée. A ari, hiɗa joginoo ɗon, par exemple, on pousse chariot ko wiyata ɗon, fruit. Ya haa innoɗa, jooni a waɗay ɗon cantine. Waɗa ɗon cantine, fuɗɗoɗa yeeyde. Hiɗa anndi ɗo ko zone réservée ni. Ya haa heɓa marchandise, haa ɗumanno ɓe aroya ɓe innama, a awa ɗo ko zone réservée, jooni ɗo ko min faala ko ya iw ɗo. Et puis kadi kamɓe plupart, ɓe arata tun ɓe innama a iway ɗo hannde. Ɓe aray ɓe prévena ma taw. Laabi ɗiɗi. Parce que autorité Sénégal on ɗo, miɗo waawi wiide goy si ɓe nanngidi ma e piiji goɗɗi goo, haray peut-être ɓe sonjete. Kono noon kadi si tawi hiɗa e droit ma, hiɗa jogii respect, hiɗo waawi gollidude hara on haɓaali. A faami? Parce que hiɓe anndi neɗɗo. Donc haray ɗum ɗon fof kadi Guinée on kañum kadi no haani wattande yili annda ko honto ɓe plasoto e ko honto ɓe watta piiji maɓɓe ɗin, hara carrément si ɓee ɗo aroyi, hara dérangeta ɓe, bonnanta ɓe hay fus. Parce que par exemple, miɗo anndi ɗo mawɗo debbo gooto, Pullo Fuuta gooto, mo jogii boutique alimentation takko ka mi won ɗon. Kono tawi ka won ɗon, bon, ko société won ɗon. Société on no, ɗon ko conteneur ji tun ɓe cippinta ɗon. Jon ɗon ari ni weewo iwa ɗo. Parce que wota conteneur iwoy to ara yana ka hoore cantine makko ɗon. Wara yimɓe ɓen, o heɓa problème. Donc jokka ɗon, jokka ɗon ha après. Mais finalement, o acca ɗon. Mais ɗo ɗa anndi fayda ko ɓuri kon ko police on ɗaɓɓanta yimɓe place ji ka. Bon, policier ɓen ɓe ka gendarmerie ka. Na policier ɓen dey. No woodi ɗo agent ɓe ɓe innta courtier. Cela veut dire que no woodi courtier immobilier, no woodi courtier ɓe ɓe annda hoore ma hara ko fii ɗum ɗon, fii place ji. Ka place ji wo ɓe holla ma. Kono ɗum ɗon kadi, ɓen ɗon place ji ɗi ɓe hollata ma ɗin, a taway kadi ko place ji ɗi peut-être hay si ɗi placeaki fii yeeyugol. Mais ɗi alaa ka hoore laawol. Jooni par exemple. Jooni noon ɓe jaɓataa yeeye ka hoore laawol. No ka hoore laawol goɗɗo harna yeeyde ɗum. Ko fii honɗum? Ka hoore laawol, danger no waawi arde à tout moment. Te hiɗa anndi banu Adama, si tawi hara ko droit de l'homme ɓe wi'i, haray ɗum noon ko wonki doomu Adama, maanaam ko wonki neɗɗo on, ko kanko haana sauvede ke marchandise mo watta ka hoore laawol. Ayi, donc noon fof jamaa on kañum kadi wattanay li annda vraiment mo beedaali yo eto wona ka koyen humum hara tooñaali. Eto jogo kaydi humum tawa mankaali. No si waɗi, enen Guinée on etoɗe wonen gootum. Ha, ka haala noon tun, parce que haala kan no weli on. Kono min, ça me fait mal au cœur, quoi, au fait. Voilà, wano noon jooni e wano hollirɗen noon, ɓayɗa anndi haray no woodi wano ɗum ka début ko enuɗen ko wano ɓe arayɓe. Hara ɓe iwdata e wano e kaydiiji maɓɓe ɗin ka men ton, ɓe immoo ɓe ara ɗo. Si ɓe arii kadi, ɓe yahata wano hollirɗa noon ka association ji yimɓe maɓɓe, tawi ɓe waaway ɓe wallitaade, ɓe préfère waalirgol ni ka yaasi, ma ɓe yahata ɓe wullitoyo, ɓe yahata ɓe hollitoyo ka ambassade. Ko ɗum marɗa ko holla ɓen ɗon kadi? Ɗon kadi haray, bon, ko mi mari ɗon ko mi yewta ɓe haray, arɗo ɗo wo, walla yahɗo ka yimɓe mum ɓe woni wo, yo eto haa o yaha o yiitida e yimɓe makko ɓen, haa si ɓe wallaali mo. A faami? So yehi ka o yehi wo, yo eto o yaha haa ka ambassade. No woodi woɓɓe kadi hara ko paykoy tosukoy, tosukoy ni. A yiyay tawa ɓe siwa heɓugol, woɓɓe ɓen hara hay heɓaali, hara no heɓi tun à peu près 11 ans, 12 ans. Hara ɓe kadi ɓe iwa quand même, ɓe imma ɓe ara ɗo. Hara ko kamɓe tun ari. E ɗum noon kañum kadi peut-être ko ɓeynta kon ko négligence familiale noon. Voilà. Ɗum ɗon kadi de haray A faami? Parce que hannde, hannde responsabilité parent ɓe maɓɓe. Merci, parent ɓe maɓɓe ɓen. Ɗum noon ko e maɓɓe woni. Kono hiɗa anndi, par exemple, hannde, hannde so a yehi quand même wano village ji men ɗin ko toon faamata situation ji presque mawɓe men fewndiiɓe ɗo ɓen jooni presque ɓe accii newgol paykoy koy. Ko fii honɗum? Koko welata paykoy koy kon tun ɓe watta. Ɓe waɗata na ko Koko welata paykoy koy kon, ko ɗum ɗon ɓe anndi. Donc ko goɗɗum. Si tu n'as rien, tu n'es rien. A faami? Ɗum ɓe naati taw ka haqqil paykoy koy taw si a alaa hay fus ko a fus. A ɓokka. Hay gore ma fof waɗi hunde kaari, hunde kaari, ɗa fempiiɗo. Est-ce que a faami? Parce que paykun kadi so tawi un jogii ɓernde, ku yiɗaa ko yawi kun, kun immoto kisan. Kun inna jooni min kadi, ah, ɓay woniri nii, min kadi mi yaltay mi yaha. Est-ce que a faami? Woɓɓe yaha maayiroya ni, woɓɓe immo yaara ka ndiyan, parce que hay paykun gon ɗo ko Maali ndeysaan. Ari mo ɗo Keur Massar ɗo, o gollayno, mo jogii boutique. Boutique on no marsa moƴƴa non. Mo jogii ɓeyngu, mo jogii boobo, ko paykun non. Ɓay lan hecci mo. Kono ko ɗo immi o yehi clandestin, o maayoyi ɗo. Oya bateau wannooɗo accident ɗo, ɗe balɗe feƴƴunooɗe. Ko ɗon kanko o feƴƴini quoi, tawi no yurmi vrai. Donc, haray ko ɗum ɗon fof, so a yiɗi ɗum ɗon fof, ko manque de soutenance on rek watta ɗum ɗon e anngal anndugol. Parce que hannde, par exemple, ɗo mi haalante o ndewtere. Ay ɗo wonɓe ɗo ɓen marɓe kaalisi ɓen. Wano Guinéen ɓe wonɓe ɗo ɓen, hiɓe haani yaltude ka terrain. Ɓe ndaara Fulɓe Fuuta tampuɓe ɓen ka nder terrain. Ɓe wallitoo ɓe. Ko fii on nun, hannde, hannde haray no enen hiɗe wawno wa Libanais walla ɓuri ɓe ka nder saare ɗo. Ko ɗum waɗi si tawii no hara jokkere na nden no tawano, hara wallitagol ngol no tawa, hara jamaa ɓe wallitotono mo. Kono mi yiɗaa yaa heɓu, mi yiɗaa yaa heɓo. Parce que Pullo Fuuta si ene anndi kañum, Guinéen kañum no anndi so a heɓii tun, par exemple, ɗo problème 400 000. Ɓe aray ɓe ñawnda problème 400 000 ma on fii wota soke. Kono ɓe wakkilaaki ƴettugol 400 000 francs jonna ma, inna ma jooni débrouille. Pourtant hara si ɓe waɗino ɗum ɗon, haray no a heɓataano problème 100 000 francs. A faami? Kono ko tuma waɗɗa bone wo, ɓe ara ɓe itta ma e bone, ɓe inna ko a huɗaaɗo. Haa gasa, ɓe accida ma kadi e hoore ma. Ɓe wakkilaaki ƴettugol on 400 000 francs ɗon, ɓe inna ma ehin, jooni ɗaɓɓu ɗo moto hon, peut-être Jakarta waɗa dogina, walla waɗa business um ma, yeeya coñce ko on non heɓana hoore ma. Wallahi si ɓe wanno ɗum, a heɓataano problème 100 000 francs. Parce que woodi woɓɓe buy ɓe annda hoore ma ko manque de soutenance ɓe mari. Ara ɓe wakkili, haa ɓe wakkili, ɓe ɗaantaako. A faami? Kono anndi ɓe wi c'est l'argent qui appelle l'argent. Ko mbuuɗi noddata mbuuɗi. Donc si tawi tun woni ma soutenance, a heɓi ko soutenama, a yaara yeeso. Mais ko ɗo ko wallaaɗo wo fooli quoi, en fait. Hay kono. Voilà, ɗo jooni en fermude émission on, e émission feƴƴuɗo ɗo, mi wolno ɗo affaire culture. Donc mi woodi ɗo fii sport et la musique, mi inni, et c'est dans la culture. Woni sport on e musique on sont tous les deux dans la culture. Mais no woodi goɗɗo mo faamaali, il m'a envoyé un message, wolan anndi, et la musique, et c'est pas dans la culture peul. Ko honno mi inniri musique c'est dans la culture? Oui, il a raison. Et moi, je ne parlais pas de la culture peul. Anndi fii honɗum? Et min plus souvent, si mi wolay affaire culture, mi généralisay. Je n'aime pas toucher les ethnies. Parce que si mi innuno, ah, ɗum ɗo kadi ko culture peul, malinké, soussou ou quoi comme ça, allait toujours poser des questions. Oui, ça aussi. Mais donc, ça, c'est pas, il a raison. Donc, mi ɗumanoto. C'est pas dans la culture peul, ça c'est dans la culture mandingue. C'est bien sûr dans la culture, mais c'est dans la culture mandingue. Donc, ko religion o woni si tawi, si c'est dans la culture peul. Voilà. Jooni haray on tigi faami. Jooni haray ɗa waawi waynitaade, e si tawi woni. Ok, bon. A gayni ma hara no woodi ko faalɗa wolde ko mi landaaki ma. Non, au fait, haray, bon, ko hannde a landaade kon, a landike lan. Donc, min kadi yer ko mi anndi e mum kon, peut-être haray mi jaabike ma ɗum ɗon. Kono donc, haray min no woodi seeɗa tun ko mi ɓeydata, ko mi faala tun haray jooni. Enen Guinéen on, ko en eto wakkilo-ɗen. Wakkilanteeɗi ɗin fow, eto-ɗen ndaaren, marɓe kaalisi ɓen ɓe ndaara. Pauvre, enen Fulɓe Fuuta ɓen, enen ɓuri marde kaalis. Kono pauvreté on kadi ko enen ɓuri tampude. A faami? Parce que so a yii goɗɗo no waalo ka yaasi, ko anngal heɓugol suudu ka o waalo. So nan o waaltaaka ka yaasi. Ka. Donc, ɗi piiji ɗo fof, haray yo ɓe wattan yili, waɗuɓe marɓe association ji ɗi, ɗi annda hoore ma vraiment, chaque région ou bien chaque département walla ou bien préfecture de la Guinée, kala ka wontirɗon fof, haray mi hiwrike on, mi salmini on, on fof, mi landike si ɗon e jam. Au fait, haray lan faala, enen fof e wonu gootum, collaboren, onon wonɓe ton ɓe marɓe ɓen. Eto ɗo wakkilo ɗon ndaaron, yalton ka terrain, ndaaron Fulɓe Fuuta ɓen ko ɓe yangi kon e ko ɓe sonji kon. Guinéen ɓe ɓen ko ɓe woni ɗo ko wona Susu, wona Malinke, wona Gerze, wona Kisi. On est tous des frères, ma sœur. Tu vois? Enen fof ko en gootum. Min sago an haray Guinée ɓurayno welde kala ka woni wo. Jooni donc haray ko mi tori ressortissant guinéen ɓe ɓen mo be yo eto ɗaɓɓa kaydi ka woniri wo. Eto wona ka koyen mum, annda hoore mum. Hara jaɓaali goɗɗo nodda ɗum, haalana ɗum. A faami? Donc, parce que si tawi onon ndema hara ko yimayɓe ɓen, ɓe yimi. Waajotooɓe ɓen, ɓe waajike. Jooni non ko honɗum heddi? Ko pratique gol ngol tun. Huutorgol ngol. Ayi, parce que théorie sans pratique est vide. Au fait, bon, je remercie tout le monde, wonɓe min suivre de ɓen fof. Donc, ressortissant guinéen wonɓe ɗo ɓen e sénégalais ɓe wonɓe ga ɓen fof, bon, haray en fof, miɗo wi on, assalamu aleykum wa rahmatullah, haray. À la prochaine, inchallah, émission on, vraiment, woni ko weli lan, quoi, au fait. Parce que acci on tigi acciti tammu on fof inni ma ya ar mo yiɗi yo waɗu émission. An kadi haray, bon, donc min kadi ko anngal na fiila mari temps buy. Kono ko wota taw tun hara mi hunnaali ahadi. Donc haray ko non adi lan haray a hiwrama an kadi. Hajja Salimatu, a jarama. Vraiment haray mi hiwrike fof mi weeni. Awa. E jooni haray ka côté régie to, haray ko PDG on, haray en weltanike ɓe kamɓe kadi, kamɓe ɗowti en haa réalise ɗen émission on. Haray men weltanike on mo kala ka woni men e ndaarde. Ari ka émission mon ɓeydondiral Guinée en jooni ɗen bimbi si Allah jaɓi. La Guinée, la Guinée.